alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Bandiraɓe julɓe heɗotoɓe radio telle dubango en wonɓe ɗiɗo groupe whatsapp groupe andu diine ma on calminama on jurama on mantama ɗon kon tedduɓe yo Allah teddiɗen aduna e lakara eɗen poti yettude Allah jettin Allah ken julɓe en garane jamanuji gadiɗi ɗi garɗen koye jamanu al Mustafa sallallahu alaihi wasallam jeeɗen e leñol makko wallahi ɗum ɗo yoni beltari yoni yettude Allah jomiraɗo subhanahu wa ta'ala teddutoɗo o jantima e deftere makko teddunde caggal a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر كان Ousmane leñol al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam kañum settonto annabaɓe an settanto annabaɓe ɗum hoto hersin hoore ma teddin hoore ma teddugal ma ko hulde Allah Allah wi inna akramakum indallahi atqakum ɓuure mon teddude fof ɓurde hulde Allah hoto wonɗo ganduɗa Allah yiɗa gona ɗon hoto haal ko ganduɗa Allah yiɗa kaala hoto ƴeew ko Allah yiɗa ƴeewa hoto mem ko Allah yiɗa mema kersa aɗa foti miijade alhaali mo gonmi o kam mbeɗe pari hen ruttade Allah omo yooɗi walla o yooɗani omo feewi walla o feewani omo moƴƴi walla o moƴƴani Omar ibnul Khattabi kasbe koye mon haade mon kasbede la ilaha illallah wiyama annabi Nuh nden yimɓe makko jeddimo ɓe mbimo Nuh an kam a yettini lettere ma walla a yettinani o mi yettini yimɓe makko mbi o yettinani haydara o addani o haalani ɓe mbi Nuh hol ceedantoɗomo o wi leñol Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ilaha illallah muhammadu rasulullah ɗum waɗal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam o jantima to hadis celluɗo o wi annabi ara danke ndeysanne wonde neɗɗo goto gonɗinoɗo amma ɗum noon firti bandiraɓe julɓe keewal ngal wona kañum calculte keewal wona ɓural pettowo bal ɓurma hewde yeeɓoɓe jimowo ɓurma hewde aroɓe foɓɓo ɓuuri hewde janggoɓe Qur'an ko ni wayi ko moƴƴi ko seeɗa kanŋe o ɓuuri hewde dubuuje ɗe ɓuuri hewde kalis o kanŋe o ko seeɗa hoto homte keewal e hoto kadi yeewe saabu lawol ƴettuɗa ngol e ngol yeewi ko seeɗa ndewata ngol nde woni ko lawol cattugol ma kaɓa e pittanu ma ha gona jiyaɗo Allah ɗum waɗi hewani rewɓe ngol ɗo lawol bandiraɓe sehilaɓe annabi ara ndeysanni wonde yimɓe ɗiɗo yimɓe makko nodde onon kam annabi are mo mbi annabi ke arani amen min jiyani annabi haydara o haalani mbiyamo annabi an kam hol ceerantoɗoma o wiya leñol Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yo a yettini letere ma ɗum noon a wiyama an jeeɗa koye leñol ganduɗa gueɗe mum ne poti ene moƴƴi ɓurtani ene yoɗɗi soffani Allah wi manti leñol Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada ala an-nas wa yakuna rasul alaykum shahida Abul Aswad o wi umonno Madinatul Munawwar Tiba Madinatul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam wayto épidémie ne wodi yimɓe heɓɓe mayde e saan ñawuji ne kewi o janay so wirto e nade yimɓe manta ɗum janay so wirto yimɓe pela ɗum Umar ibnul Khattab no jooɗi Umar wi waɗɗima o ya amirul mu'minin an kam ko mbiɗa waɗɗima koko woni oɗo wirtima mbiɗa o malama o to wirtima ñiŋa mbiɗa boorama o wi ko kewi o wi aha nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi on mayɗo so tata ceedanima ko moƴƴo o malama ko onon goni seedeji Allah onon goni seedeji Allah to aduna o wi min mbi tati o wi tati o min mbi ɗiɗo hayso ɗiɗo ceedama moƴƴere bandiraɓe sehlaɓe omo yafare ɗum noon la ilaha illallah muhammadu rasulullah dal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam o wi joni ganɗon moƴƴo mon e joni ganɗon bonɗo mon ɓe mbi ya rasulallah hono min gandirta moƴƴe amen bonɗe amen o wi on mo yimɓe mbi ko moƴƴo mo yimɓe manti ko moƴƴo mo yimɓe ñiŋi moƴƴani ɗum noon reeno suur hoore ma hade ma ande nen ganduɗa yooɗani fewani daiman sa ma yimɓe donka duwanademo e kanko kay wiyama noon wallahi noon kanko de ƴeew yimɓe donka hay duwanademo wala hawla wala quwwata illa billah ɗum noon welto e ganduɗa an jeeɗa koye leñol al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam aɗa settono annabaɓe adiɓe en bandiraɓe sehilaɓe en kaali leñol Jurhum e mbi kamɓe gonɗo Makka ko Ismaïl koye mabɓe resi ɓe ubbi Zamzam ɓe jalti ɓe ubbi hen kanŋe e kalis
bi Abdul Muttalib yi koydol ari asti zamzam hokka hen gedal Abdul Muttalib jibini hoɗon mbiɗen kanko jibini Abdullahi walla Abdullahi sen kaari ko maf'ulun bi on woni bam al Mustafa sallallahu alaihi wasallam kanko fonno hirsede no tani ko Ibrahim winon hirsira Ismail ni ɗum ɗo ko teddungal al Mustafa sallallahu alaihi wasallam mo ganna en jettima hankadi en jettima jibinede mo Thierno Ousmane Seydil Mursalin o yalta koye Bani Hashim on ɗon subaka goto subaka altine ko ñande hen jibinani bandiraɓe sehilaɓe mbeɗa weltoro mbeɗa wassoro min al Mustafa sallallahu alaihi wasallam ndendi ñalawma min jibina bandiraɓe sehilaɓe ñande jeenayyi Rabiul Awwal hirande ganduɗa joom ñeewa ara wino hela Kaaba o wiya rutto a boorama a hoti a rimdani saabu ndeɗo hirande al Mustafa sallallahu alaihi wasallam jogori jibinede bandiraɓe sehilaɓe gonga fenande seeri leeral ari niɓɓere yeehi gandal ari jahilagal ari jurum ari bone hareji fo dartima bandiraɓe sehilaɓe e jibinede al Mustafa sallallahu alaihi wasallam oɗon kadi ko hawri ko 22 avril 571 kalen pular Thierno Ousmane nogase ɗiɗi avril hirande 151 e jibinede annabi Isa ko oɗo ñalamu ya al Mustafa sallallahu alaihi wasallam ya jibina ɗum ɗo ko gando mawɗo oɗo o toppiri ko fate ɗiɗo tarikhaji en kanko haali ɗum ko hindanajo ɓeɗo ko wittoɓe ɓe bitti ha ɓe gandi ko elmul falak ɓe jogi ɓe gandi ñalawmaji ɓe mbi ko oɗo ñalawma al Mustafa sallallahu alaihi wasallam jibina bandiraɓe sehilaɓe 22 avril 571 sen kali farisi oɗo gannamoɗo Mouhamed Souleymane al Mansour Fouri e Mouhamed Bacha kamɓe kalɗi ɗum bandiraɓe sehilaɓe kono ñande hen holko kew Thierno Ousmane yummo al Mustafa sallallahu alaihi wasallam Amina bint Wahab o ino jibinmi oɗo ɓiɗɗo jimi leeral yaltayema ha galleji Busra to Sham galleji lewñi aduna fo lewñi bandiraɓe sehilaɓe ndewno al Mustafa sallallahu alaihi wasallam jibina bandiraɓe sehilaɓe oɗon gandi kew ñande hen hawri ko duuɓi 40 e laamu Kisra Anushar majusen ɓe ndewanno ko jeygol caggal duuɓi ujunaji ɗiɗi jeygol mabɓe no huɓɓi ñande hen jeygol ngol ñifi bandiraɓe sehilaɓe yam ala hankati ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah jeygol wonta rewe sanam wonta rewe kono sanameji no ndewe hannde gon koye pitali yimɓe sanam min sanam tariqan sani parti amen sanam galle amen sanam goto ene nanna jeygol hayde ɗiɗo sana ha tengte sanameji kewɗi itto sanam fo e ɓerde ma ha heddo la ilaha illallah muhammadu rasulullah bandiraɓe sehilaɓe wendu sawa église aji ko hen jiimi wendu ɓeeɓi église aji jani bandiraɓe sehilaɓe mbaɗi peeci iwan Kisra balkoji camen leydi hol sababu wulidal hula al Mustafa sallallahu alaihi wasallam Abdul Muttalib ndesan o addana oɗo ɓiɗɗo Aminatu ya ande ya Abdul Muttalib tane jibinama la ilaha muhammadu rasulullah aduna koyi bandiraɓe sehilaɓe waylima aduna waylima e jibinede oɗo al Mustafa sallallahu alaihi wasallam ko Allah mantimo ya nun wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun wa inna laka la ajran ghayra mamnun wa innaka la ala khuluqin azim la ilaha illa Allah Allah watiri inde makko Allah watiri gurna makko wi la amruk innahum la fi sakratim ya'mahun la ilaha illa Allah Allah haali inde mum wi so ɗoftama kañum ɗoftama Allah ala fo ɗo noddiri Muhammad sallallahu alaihi wasallam e Qur'an e inde mum jar ya Muhammad o inna alladhina ya alladhina amanu la tarfu aswatakum fawqa sawti nabi hayran bi'ata kara ɓamtu dande ma e dow dande makko Umar ibn al-Khattab ene dugde Abubakar ɓe ɓamti dande maɓɓe ha niraɗo nani ɓe kuli ɓe mbi ɓe kalkima yimɓe on kalkima on kaala ha ɓamtude dande mon e dow dande al Mustafa sallallahu alaihi wasallam dande tan mbiyata kada ɓamtu
mbiɗa ko hara arditomo aduna o fof bandiraɓe sehilaɓe tinno kettuɗe dande ne famɗi seeɗa haɗɗum fewde ko wasde ɗum sukkade al moustapha sallam ɗum noon ko adi fof an dandu hoorema dandu ɓesgu ma holko ceerno ousmane holko allah wi ya ayuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha annasu walhijara عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمر بندرابه الله يندندو بسنجوجي من إكوي من تجينغول ولن هون دندرهم واحد الله شكرا للمصطفى نقول الإخلاص دم لو دندر إن بندرابه سيلابه دول الله جابراك هاجو من جولو شغل وني جولو wona e sunna caggal nde woni e sunna wonde hen ikhlas en mbi al moustapha jibinama ko ɗo sira men fuɗɗi ko ɗo foore nde fuɗɗi ko ɗo leral ngal fuɗɗi en kaalima won darsuji sappo walla nogas fo taw o suwa jibinede holko aduna kewi holko chak e satih kaali ɓeɗo wileɓe holko jinneji kaali holko malaikaji kaali eɗen panno oɗo ñalawma ko ɗo hay so Allah jaaɓi so Allah wurni en janggo siratul moustapha sallallahu andu dine ma ko ɗo fuɗɗi bandiraɓe sehilaɓe aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiru innahu ghafurur rahim